KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko be biyanko be Piindi TV bismillah mon rubbindu jayndeli modon weltare min dañtay kala saha huccidde mon non kadi min dañir weltare odo subaka altina hande kuydo tan be de sikki goto fo benni weekend beldo e dejo dum non hettiyanko be biyanko ko buri tengtude jayndel di ina jeya kay odo subaka déclaration mo Aïda Mbodj wiide wonta ko candidat e élection 2024 goddum nani hen woni AIBD gar mo ganduda te woni gar mo terre udditama toni te gardido leydi wadduma inauguré e goddum nane nder jayde di joni wonta sallallahu lamdo jabi non tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe gudditiren jayni gendire le soleil on ji gardiɗo leydi ndi ne yaade ɓeɗo ɓe ganda kay ko expert uji toon to ganda woni to gar walla mbiyen aérogare mo AIBD ɗum ɗon noon ko tan gar keso mo tero ne uddita toni te ɗum noon hollita so tero ummima Dakar ne wawi yaade ha toon to ganda ko kañum woni to tan aéroport mo Dias ɗum noon wona ɓurale hewɓe e askano woytotonoɓe ɗeɗon gueɗe garten ha joni jayde tribune oɗo subaka ari kay koye konngudi mo ganduɗa yette woni Souleymane Ndende Ndiaye kanko Souleymane Ndende Ndiaye noon o suuti konngudi makko ko fanude tan e banggal dawrugol e wiide makko Halifa Babacar Sall e oɗo mo ganduɗa woni Karim Wade kay ɓe mbawa waɗede amnistie taw Ousmane Sonko waɗaka ɗum ɗon noon ma won ko ganduɗa yette yoɗani ɗum noon woni konngudi makko kanko oɗo mo ganduɗa kanko woni yette Souleymane Ndende Ndiaye woni ancien ministre garene jayde le regard ha joni rutti tan koye konngudi on mo ganda woni no jagore ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ne dilla e banggue dawrugol Souleymane Ndende Ndiaye o wi woni ɓural ko yo candidat ji ɗi foof goppe mbaɗa jaaha e élection ji ɗi jaaha e sungoli ɗi so waɗi goto foof ma ande holko woni poids muɗum ɗum woni konngudi makko ha joni kanko Souleymane Ndende Ndiaye garen ha joni jayde Walf Quotidien noon wi tan ko gardiɗo leydi ndi kay yiiɗi ko baɗono mum neɗɗo mo ganda wayata ni kono mbelu makko ɗum tigi woni ko ɓe gadde oɗo subaka saabu ɓe mbi ko ɗum saabi tan o leeli hollidde mataw holi gonowo candidat mottan APR walla Benno Bokk Yakar garen ha joni jayde l'observateur e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide haare kay dañi hakkude wondiɓe Ousmane Sonko e ɓe ganda ne mbawi wiyede ko gangster uji noon tigi ɓe bindi ɗum ɓe mbi kay ɓeɗo yete waddiɓe tan ko gueɗe ɗe ganda ko gueɗe ɗayde haɓe kaɓi hen goto biyeteɗo Abdoulaye Ndiaye noon kanko kay ko juppaɗo tigi ko wuli ha tan amone lawol hôpital oɗo saaha ɓe garti kay e ha joni e gardiɗo leydi ndi ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay oɗo saaha dossier ji kewɗi ko dossier ji ɗi ganda yete ma wul jawɗi ɗon dossier ji ɗi ganda rapport mo Cour des comptes wanno ko tolne 200 milliards uji ɗi ganduɗa yete wala mbiyen ujunere milliard uji ganda e nannanoma e banggue covid oɗon programme ɓe garti kay e tan réforme baɗaɗo e nder OFNAC IGE ko ganduɗa ɓe jiitino ɗum ha joni tan ɓe garti kadi e suppression walla tan ittugol ɗo loi mo ganduɗa kañum fayi e wone gueɗe ha joni e banggue lawol ɗum fo ɓe garti hen noon ɓe mbi ko dossier ji ɗi ganduɗa kay nane juuɗe gardiɗo leydi ndi ɗum noon garen ha joni jayde wonde woni jayde vox populi
populi oɗo subaka arti tan ko wiide rewɓe ɓe kay dilli sabu kamɓe ne ɓe kolliti koye mabɓe ne jeeya hen Dame Aïda Mbodj kanko noon o uddi tan o tan darima oɗo saaha gam wiide ko candidate e élection 2024 kono noon ɓe jakoraki ni walla ɓe miijaki ni yaade tawa Ousmane Sonko yahani goɗɗo mo ganda kay kañum ne holliti darde muɗum woni Rose Wardini kankone o wi tan oɗo saaha darde mo koko yidde wonde walla yidde wonde gardigu leydi ndi ɗum noon konngudi woni e konngudi makko ɓe garte konngudi Bougane Gueye Dany ha joni jayde Vox Populi wi tan ko Bougane oɗo saaha darima kay gam tan wiide opposition wo yoɓe ƴewto darde mabɓe ɓe pewdito ha joni gartene jayde quotidien le quotidien ɗum ɗon noon ɓe mbi benno ha joni tan nani ɗo darde muɗum ɓe mbi benno kay koko ganduɗa oɗo saaha kay nana hollita hoore muɗum kono noon benno ala taw candidat ɗum ɗon noon woni tan ko jayde nde dawri e oɗo subaka garten ha joni jayde les échos noon ari tan ko wiide ko fayi tan e ko ganduɗa kañum woni yimɓe ɗiɗo dubdunome goɗon duko ɓooyi woni Serigne Dakaruji ɗiɗi ɗi ɓe mbi noon oɗo saaha kamɓe ɗiɗo ɓeɗon kay ɓe belditi koyɗe jaam yahama walla koyɗe jaam yaɓɓama tan e ko way noon ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ɓe gaari hen oɗo subaka woni jayde les échos ɓe gaari kay gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɓe mbi ko puɗɗiɗo tigui wadde battre campagne saabu so ƴewtidama darde muɗum e ko ganduɗa ko kañum woni tan e wadde inauguré e ko way noon wayanno tan kanko gardiɗo leydi oɗo saaha kay amana ƴama ha joni lefol walla amana tan e darde hollidde yete candidat ala taw kanko woni ɗo ɗum noon garene jayde libération noon ari tan koye oɗo subaka scandale dañjo to banggal fisc oɗon scandale noon ko tan impôt e multinational mo ganduɗa ete nangama oɗo saaha ɓe mbi to banggue fisc noon ene namne ko tolne milliard uji 5 eko rewi ko ɗum rewa tan Ericsson Sénégal kamɓe ɓeɗon noon oɗo saaha kay ɗiɗon taxe uji walla ɗum ɗon tan ɓe jogani état mo Sénégal ɓe mbi noon ha joni oɗo saaha waɗaka walla fawaka tawe dow mabɓe kono noon ko tan ƴewtinda to banggal kayitaji aɓe jogani état ko foti noon ha joni tan ɓe garti e ko ganduɗa kañum woni aéroport mo tan AIBD aéroville poɗɗo darnede ɗum ɗon noon ɓe mbi ko tolne milliard uji 60 ne jogori wattede hen garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal ha joni tan ɓe garte darde Boulaye Dia kanko Boulaye Dia noon ɓe mbi toon to diwan mo Italie kay ko darde mantidinde ƴewtinda toon ɓe mbi kay to Fiorentina AS Rome e Lazio oɗo saaha abine caggal makko ɓe mbi noon AS Milan kañum ene dari gam yobde ko tolne milliard uji 16 wadde ɗum e oɗo ɓiɗɗo gorko Boulaye Dia goɗɗo mo ganduɗa kay ɗo joni nane niɓɓiru woni Abdoulaye Diallo saabu ɓe mbi tan ko to club mabɓe to ɓe mbay kono duñowo mo beele o yalta bowal ni joni gudditen hello wonko hettiyankoɓe eɓen koɓe gudditen hello wongo goɗon hello noon garene banggue dawrugol ene ƴewtinda rewɓe ɓe wadde déclaré candidature uji mabɓe mbaɗono Rose Wardini mbaɗono Aïda Mbodj kamɓe noon ɓe kolliti yete koɓe wonoɓe candidat e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi woni 2024 ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa hande Sénégal noon ne hewno yiyeɗe walla ko wattidi ko rewɓe wonde candidat ji walla wadde déclaré candidature uji mumen so yeehi ha ɓooyi goto fo ƴeewa ɗo naati e ko way noon saaha fo noon politique saaha fo ka mi haala ɗum ɗo stratégie ji ɗi ko goto fo jogui tan kono waɗirta ƴeewa no waɗirta ha wawa dañde walla so peccugol yonti goto fo wawa dañde part mo ganduɗa ko part dañɗo doole ɗum ɗon noon goto fo so élection yettima ɓe mbiyato ko candidat ɗum tagui won addata ko ɓuuri hen hewde candidat ji o wiyato komi candidat o wiyga komi candidat tawa miijaki ni yaade e élection ji kono noon nana miijo janggo e jaam holi mo jogori walla holi candidat mo jogori yaade waɗoyde soutenir ɗum ɗon noon goto fo heewa noon funtirde hoore muɗum ko way noon beele so naate nder parti o wiya min mi addino ga yimbam walla wiya ko ni podmi wonde ɓeɗo
ɗum addata saha fof probléme peccugol wiya partage du gâteau ɓe mbiya ala wana noon kono noon ko ɓuri hen hewde ko tan neɗɗo o ha wawa feccade peccugol moƴƴol goɗɗum nani nder jayde li woni konngudi Souleymane Nene Ndiaye Souleymane Nene Ndiaye noon wayrino nanede ko neɗɗo mo ganduɗa o wayrino nanede ka Ousmane Sonko so ƴewtidama ko ɓuri hen hewde ko deƴƴuɗo hen so faday ha joni noon no fuɗɗima yaltude ngam wiide yo yimɓe fo jiɗɗo wonde candidat fo yo won candidat beele wona o fadanno hawa anda to gardiɗo leydi ndi hennata hoore muɗum ha para est ce que sinno président Macky Sall wino ko wonta ko candidat mo yaltu o daña oɗon discours walla so tawi yete gardiɗo leydi ndi ko wi wona candidat ko ɗum tagui mo susde yaltude e tottude hakkille makko e ko ganduɗa kañum woni oɗo probléme hande dariɗo wiye oɗo wonata candidat oɗo wonata candidat kaari haadi kaari wonde candidat e ko way noon beele hande ko darde gardiɗo leydi ndi saabi o waɗi noon en tout cas ko namdal te noon jaabowol ngol ine faade e moɗon onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kono kadi onon waɗoɓe suivre actualité politique actualité Sénégal ɗo e actualité o ɗo e nder leydi meɗen Sénégal onon ne haqqille moɗon ne faade hen to banggue Souleymane Nene Ndiaye beele o fadanno gardiɗo leydi so wi komi candidat o ɓuura suudade heede e muɗum walla wiide mi wona candidat o yalto fuɗɗo yaltinde gongaji makko hettiyankoɓe yeɓenkoɓe bani moon Debay Sata Ndiaye wonno heɗen en banggal caméra ko Djiby Dieng to banggue montage to ko Ali Fall ha gongol sallah lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma